alhamdulillah rabbil alamin gonɗen ɗo koye Daka Madina Gounass koye keɓugal wona e oɗo saaha ɗum waɗi oɗon jikki alaji fof nana daari ne pewne gollotoɓe nan ɗo koye golle Daka wona oɗo saaha ene wonno ɓoyata Daka o uddita so Allah haaji ene gasa aset garoɗo o so Allah haaji woni premiére Daka ɗum noon yimɓe foof goni koye heɓlanade oɗo saaha. ciftina en golle Daka e tarih Daka seeɗa. Golle Daka ko golle dewal Allah. Daka enen fof eɗen gandi ko dewal Allah tan woni Daka. Daka koye sunnaji jeeya so mi Daka ko luloyade firti kono noon ko lulde rewde Allah saabu eɗen gandi ewa ceerno men radiallahu taala anhu o woppani hay sunna goto sunnaji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam sowona o golli Allah newnanimo ɗum hay sunna goto o heddani e sunnaji ewa ɗi nelaɗo sam golliranno walla ɗi yamirno yo golliri ɗum waɗi Daka so tawi a ƴeewi ɗum hay e nder jogli l'islam ma yi toon jogdu ndu ganduɗa ene eɓɓodiri e Daka holɗum jogdu hajju eɗen gandi hajju ene jeeya e jogli hajju yaade nokku biyeteɗo Mina nawat toon yimɓe Mina ko rewoyde Allah ko nokku mo mahaka ko tillisaji gon toon lorlikinade Allah rewa Allah fodde balɗe e fuɗɗo artude Makka ɗum en gaddanama ɗum ɗo e nder Madina Gounass kono sen ƴeewi Daka babam jinnaɗam goto ono ceerno Alpha Ibrahima wan ene firani min helmere Daka o wiyen ko ɗum alkule nayyi alkulal gaddal ngal ko da dimmal ngal ko alif rewen kef rewen alif ndeɗo o wiyen firti so haari ɗo ko dawamu sabri ala taat manam neɗɗo o yo duumo e muñal e ɗoftade Allah la budda nde wonno muñal ko feccere walla ko gaɗal e nder l'islam sabu ko Allah yamiri yimɓe yo muñodira muña noon ko tati muña ɗoftoɗa Allah muña rentade goofi Allah muña dendagal jarabuyeji ɗi Allah fayi dow ma ɗeɗo muña tati goodi aduna nden noon muña ɗoftare Allah hay sinno welanima hay sinno aɗa ara aɗa hawray caɗele aɗa hawray tampere aɗa hawray caɗele kewɗe kono noon tawde ko dewal Allah woni hen muña ndewa Allah ɗum waɗi eɗen gandi ɗo ko muñal woni ɗo koye ladde a wondani e ɓesgu ma a yahan ɗo hay debbo goto worɓe ndefata worɓe dottata worɓe duggata worɓe waɗata fof ndeke noon ngal muñal kawra e neɗɗo ma meeɗa yiide meɗo ma andano neɗɗo ma jotodirano gondon e nder lulde wotere ɗon ko so on muñodirani on mbata wondude ko la budde muñodiron eyyi donc ngal muñal woni harfu gadano o woni muñje ɗoftade Allah harfu ɗiɗaɓo o ko iqamu salati tinnoɗa e ñimnude julɗele ñimnude julɗele ɗe joyyi ñimnaɗe e dental ɗum adduma yimmiɗa guila wuuro mon ha ɗo kilométre uji ne mbayno leydi garɗa ko rewde Allah la budda duumoɗa e waktu ɗi joyi kam ɗi mbasa daddema to jama ɗo tawde adduma ko dewal Allah kono ndewa jeeyi guuli walla ndewa haajuji goɗɗi ndewa jewteji aduna ha goppa ko aduna ma ko rewde Allah so waktu yoni kam kala ko mbawɗa nangol accu ni ha ndewa Allah ɗum woni neɗɗo o kadi ñimna julɗele ɗe joyi e nder dental sabu ɗe gandi julde dental ko heɓeteɗo ko ala ɗo heɓete e aduna he eɗen mbawi wiide sona Makkatil Mukarrama ala ɗo heɓete sabu so tawi a ari e dental he eɗen gandi neɗɗo foof sa juuli goto e sa juuli e dental julde dental ene ɓuura baraji julɗo goto fodde cowe laabi nogas e jeeɗiɗi dental ngal kadi kala no ngal fotiri jobdi muɗum neɗɗo goto yooɓe ha timma dental ngal foof ngal ɗo dental ngal hoto keɓata ngal e aduna he hande saka noon kamɓe fof ko ɓe worɓe debbo ala hen eɗen mbawi wiide on sifa on fannu ala ɗo yiyete aduna he sona ɗo dental potgal ni taw fof ko worɓe ala ɗo yiyete on fannu e aduna he ɗum woni ñimnude julɗele e joyyi ɗum woni golle Daka ke fo ko kasratul azkar adduma ko zicru wasifa subaka kiɗi hoto daɗe duumade e salatul fatih duumade janngude seyfiyaji duumade silkude qur'an duumade julde nafilaji kala fannuji zicru duumade hen ɗum woni Daka alif cekkitiɗo o woni
istima'ul mawa'iz hettade waaju ndeke noon sa ari Daka subaka hoto bande ceerno daɗe keɗoɗamo so ceerno ne waajuma kettoɗa waaju o naftoroɗa aɗa nana ɗo ka meeɗa nande aɗa nana ɗo ko fewnantuma aduna ma e lakara ma kettoɗa waajuji ɗi kadi kutoroɗa naftoroɗa waajuji ɗi bandiraɓe ɗeɗo gueɗe so tawi neɗɗo toppitima ɗum an a heeɓi Daka te aduna ma ko Daka a duumima e ndeɗo helmere Daka nde ko nde wi ko nde firi ko a duumima e dow mayre an a heeɓi Daka wamma noon garɗo jokkidu goɗɗum on yahan Daka neɗɗo ma noon ɗum hayso ko makka aɗa yiya ɗum toon yahoɓe taw wona dewal Allah nayi ɗumen kono enen addi en ɗo ko dewal Allah Daka eɗe Yallah yoɓanen cellama seydi moƴƴere saabu ngoɗo miijo ngo waɗi e l'islam wallude julɓe wallude aduna fof moƴƴere heɓeten ɗo nde aduna fof nde sakoto e mum ala fo ɗo heddata kala ɗo julɗo woni heɓat gueɗal mum e oɗo Daka en jii ceerno men duwonto en duwono aduna o fof yo Allah hokka en nafoore Daka hokka en naftorade Daka yo Allah juunane gurdam ceerno Ahmad Tidiane Ba radiyallahu taala anhu yo Allah juunane gurdam makko ɓeydana mo cellal e sembe sabu en jiidare e felo o dari ko e felo Seydi Hadji Malick radiyallahu taala dalino yo Allah ɓeydana mo sembe waɗan noon dendagal zuriya Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ɓeydana gurdam e cellal ceerno men Abdoul Aziz Ceerno e ceerno men ceerno Ibnu Umar Ceerno e dendagal zuriyaji mabɓe fof Allah waɗanaɓe cellal timmugal eɗen gandi kamɓe fof ɓe dari ko e felo Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ɗum ɗo woni Daka ɗum adduno ene Daka ko ɗum kadi addata ene Daka yo Allah tabitan en ɗum bi jaahi rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa rahmatullahi wa barakatuh